musidɓe tedduɓe yewtere men hande mbiɗena ko lowdi walla mbiyen ko hunde wonde ko histoire goɗɗo sikki ala ko oɗo gorko ɗanniyanke Moussa Sellissi ko oɗo gorko ɗanniyanke mbiyen ɗanniyanke mo nunɗani walla taw ko ɗanniyanke musidɓe tedduɓe mo seydani heeɓi fittadu mum ko desɗo wonde joom suudu makko jeewo ndeysana debbo o ne famodire makko ne yiɗimo ne horsinimo ene muñinimo ne andinimo tampere makko e basal makko fof ene heptinimo ne faminimo hen ɓe gondi e ɗam gurdam musidɓe tedduɓe gila ɓe ngala hoɗande gila o hoɗi koye suudu jinnaɓe makko ko hen hurtino ko hen hoɗi ha Allah wallimo o ɗanni woodi ko Allah lumimo o dañi o mayi hoɗande moƴƴere o waɗi hen koɗande ha timmi musidɓe tedduɓe o waɗi karo o waɗi pentirori galle o ha feewi mbiɗen debbo jeewo ne muñinimo gila haydara arani gila haydara woodani ha alhamdulillahi rabbil alamina Allah woodi ko luɓrimo to banggue dañal ɗum noon ko caggal nde o ɗanni o wuuri caggal leydi o wuuri to leyɗele tubakoɓe walla mbiyen to dongre Europe o woni toon duuɓi e kitali gila to o alano kayitaji haw dañi kayitaji gila to o alano liggey haw dañi liggey ha Allah wallimo musidɓe tedduɓe debbo ne muñimo ene nangui hoore mum ene rendimago muɗum meeɗa wiide mo tampi meeɗa wiide mo lorli ene muñiri saabu Allah ene wonde jinnaɓe makko ene lobbi hakkude israɓe e yekiraɓe o woni toon ha ko Allah hoddiri o dañi lawol o arti e nder leydi makko ndeysan o wiyama haayo o jaɓɓama o jaaƴima o woni ɗon balɗe seeɗa musidɓe tedduɓe o waɗi no ɗanniyankoɓe keewi wadde hay sino wona kamɓe foof miijo arnimo yo ƴeew debbo lembel woni debbo cukalel ndeysan nde wonnoon debbo o ɓooyi muñje debbo o ɓooyi muñandemo debbo o ɓooyi e souffrance hankkadi ko raɓɓanno mum fuɗɗima waylade kanko mataw hankkadi debbo e yeeso makko fuɗɗima tampude seeɗa walla fuɗɗima ɗaccitade miijo arnimo yo ƴeew cukalel toksel o resa o waɗa ɗum lembel sikki ala debbo wi ɗum basi fof ala hen so tawi kay ala ko jiiɗa em kadi yawri kam ko hakkille ma addi tan kaɗa waɗa lembel min komi debbo desreɗo tan ala ko mbawmi hen ko an jogui jawdi maɗa ñaguimami tan ko sari si yattinno ponda saɗa wawi jogade ko an jogoto sari si ñaguimami tan ko yattinno fonda ɗacca kam mi jooɗo e suudam ndeysan Moussa Sellissi en ceftoriɗo bandiraɗo debbo jaatigui men toon to leydi France jaati kadi ɗo e leydi Mauritanie o woni Selli o wi Abdoulaye Ndiaye ne garɗa leydi France sellatama gara ɗon ha to gallam ɗo galle joom gallam ñalla ɗon mbaɗen ñalde mi invite bandiraɓe fof mi invite ma ñalde ɗon jiiya bandiraɓe Seydi Ly nde wari ɗo kadi e pofte makko ɗo to leydi Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie o wi Abdoulaye Ndiaye jinmi ko garon ñallon galle walla kirno ham galle ka seede on jamma waɗi gartam Selli mi wima Seydi Ly a teddanirama nde ɗo yewtere Seydi Ly noon to haalama funere makko haali o woni Sokhna Gaysiri Ba debbo joom naggue ha toon to leydi France ndeysan musidɓe tedduɓe gorko o felliti o naati hoɗande walla mbiyen o addi debbo lembel o wondi debbo lembel o seeɗa congé makko walla foftere nde o rokkano gasi o kuppi biye makko musidɓe tedduɓe o faati toon to dongre Europe e leydi to wonno to o jokki e golle makko o woni toon seeɗa e kala saaha e téléphone ngaji omo haalda e suddiɓe kono teskama ɓuuri wawde haaldude koye debbo cukalel lembel o debbo jeewo o wayi ɗo baɗi ɗum garage ni haalluji mabɓe juuti e kala saaha ɓe jewta jewte belɗe to banggue ɓoggi karale o to banggue téléphone aji musidɓe tedduɓe ha miijo arnimo o noddi debbo lembel ngel o wi ɗum jinmi ko ƴeewa hol feere mbatta
ummoɗa toon to village woni wuro men to Fouta to ɓe jeeya to Mboto Dasa to ngara to laamorgo leydi men mbiya aɗa jogii ɗon haaju a sellani walla mbiya wol haaju jogiɗa ɗon a ñaaguima joom galle ma jaɓinima ñaagoɗa jinnaɓe ɓeene so ɓe jaaɓi e ngara toon to teeri ɗo min nene ñalawma maani yo mami ummo toon ga to leydi donc Europe gonmi ga mi ara to laamorgo go aha koy hay goto no tin wona sehil wona nene wona baba hay goto mi haalanani hay goto anda ko mi garowo mi ara gonɗen toon hay soko balɗe sappo joyi walla so balɗe nogas somi ari ko hôtel ƴettanmi gonɗen hôtel mi yiɗa noon hay goto tina so tawi aɗa wawi nangude hunuko ma nanga secret bisimilla mbaɗen noon so tawi andi a wawa mi yiɗa arde koye nane janggo jam mi ari mi yettaki debbo o wi kala nde ɗum nana koye ma ummi wonata banggam nde wonnoon pularde heewi wiide ƴeewowo to waali e ƴeewo mo waldi uddu suudu fotani rendindeɓe ko ni woni debbo lebbel ngel o wayni isiraɓe o wi min de mi haalde joom gallam wala haaju seeɗa jogiimi won rafiyel musadeɓe taw ko rafi o rewɓe komi jiɗɗo yaade teeru noon mi ƴeewa mata mbaɗa heɓa toon safaruji mi haaldi joom gallam noon wi ala probléme kono ko ɓaade ko ɗo woni koye mon gondumi ko onon jogii darnier mo ko onon mbiyata yomi yaa walla ala son jamiri kankam to bange makko jaɓi jinnaɓe mbi ɓaade joom galle ma jaɓi ala ko min mettinte hen ala ko min calto hen haydara ɗum noon jaaha e jaam garta e jaam ndeysan o heɓli ko waɗatno fof o waɗi ha ñalawma mo aadodiri e gorko o ƴetti werla makko woni oto makko o fayi to laamorgo leydi gorko ne ƴetti avion muɗum ari to laamorgo leydi yettima direct fayi hôtel ƴetti taxi mum fayi hôtel to jippoto jippude mabɓe woni to debbo o noddi ɗum o sifinima ɗum hôtel o rokki joom taxi addi debbo ha yetti hôtel to jippiɗo musidɓe tedduɓe goni hôtel nene tinani baba tinani debbo jeewo tinani hay sehil goto ala tindo hay kanko gorko to liggoto ene saɗi e mabɓe tinɗo wonde o yeehi Afrique walla ni saka wiyede o yeehi Monotiro capital leydi mabɓe kamɓe tan ɗiɗo eysan sa selli si ciftiri ɗo bani men debbo Habi Kane walla mbiyan Habi Kadja jeewo galle jaatiga galle ndeysan Jinda Kane ko noon a salminama Oumar Abou Ba Ibrahima Abou e Moussa Ba ndeysan sikki ala ɓe goni hôtel mabɓe eɓe gone wellere mabɓe Moussa Seydi Sy technicien waɗan nayode ndeysan Allahu akbar ɗo Ablaye Ndiaye debbo baba ndeysan ɓe gone hôtel mabɓe ne moƴƴi ɓe goni hôtel mabɓe eɓe gone noos film ne wutta e mabɓe koɓe cohli fof musidɓe tedduɓe eɓe nodda service ne addanaɓe eɓe mbaɗi balɗe mbuubu aɗa andi mbuubu ne raɓɓiɗe balɗe kono wuuri ko hakkude kosam e ndemam koko weltande ko weeri ndeysan ɓe guuriɗam gurdam eɓe dakmiti eɓe belti eɓe beyti hay dara goɗɗum ala koɓe miijoto ɗon haydara ala koɓe tuya haydara ala ko mankiɓe musidɓe tedduɓe gone beelem mabɓe no Allah waɗata ha ñande gorko o foti hodde mbiyen congé mum gasi walla foftere mum gasi ñalawma foti arde ɗo timmi musidɓe tedduɓe o kuppi o ƴetti oto makko o yaade debbo o ha to aéroport debbo o dusimo hayde aéroport o ƴetti laana makko ndiwa ko o faati toon to Europe kanko debbo on o ƴetti werla makko o faati to Fouta ga to Mboto Mbour Dasa ga o arti noon omo soodi gueɗon tokson kado yon o rokki hen ƴeekiraɓe seeɗa o rokki hen esiraɓe woodi kadi seeɗa ko itti o rokki debbo jeewo o andiniɓe noon wonde lawol makko feewi kadi alhamdulillahi rabbil alamin Rafi Moussa nodɗo mo Rafi o selli e wawi noon taw ko Rafi o wonno eysan sikki ala ɓe guuri eɓe guuriɗam gurdam wona mabɓe foof ne deeƴi no yanade hay goto haalta wona kanko wona gorko hay goto kadi tinani wonde joom galle makko ari ɗon musidɓe tedduɓe
ala non tini ɓe goni ɗon ha woni saha walla ha woni balɗe ɓe jii debbo lembe ɗo fuɗɗima waylade ɓe jii mbadi ndi waylima solilima soɗanimo finata somo ñaamo o harata o nokkata sesde o ummata ko law saha fof kadi eɓe jiiye makko gatuleje ha ɓooyi seeɗa gatuleji ɓurɗe mantinade ɗe watti ko so tawi o jiimi liɗɗi walla o jiimi walla certaine ñamri so hendude ari tan o doga o waɗa tuure o tuusa ɓe mbimo holko wondi o wi ko paludisme waɗi jentinojo ko ɓooyi o wondi ko paɗi aha ko paɗi musidɓe tedduɓe hakkillaji nangi mataw ko paludisme wondi paludisme ha ɓooyi seeɗa ƴeesiraɓe ƴeekiraɓe debbo andi debbo hono mum ɓe mbi o de hay soko paali wona paali 10 ne wawi taw ko paali 11 walla paali 12 ɓe jii debbo waylima ñande fof kadi ne ɓeydo waylade lebbi ne jaaha balɗe ne jaaha debbo ne ɓeydo waylade musidɓe tedduɓe guila to wonno tan mataw ha wonti guila wonno mataw ha wonti Matam e kuɓeji mum ha teska debbo soyiɗo ko cowiɗo siraɓe noddimo ƴeekiraɓe ndeyimo mbima kam o bone ko woni an joom galle ma won hande duuɓi ala ɗo iyan kam hol baɗɗo mo dureede holko woni o wi kanko o sowaki o naari ɗo wondi guila to o yeddatno ha natti wawde yeddade e siraɓe e noon joddi gorko e debbo foof ɓe mbi debbo gueɗe ko ɗiɗi so tawi kay a salima haalande min hol baɗɗomo reedu ka coyɗi minen emin gandi ka coyɗo aɗa yeddi ha joni wonde a sowaki aɗa ferguiti donc ko ni mbatten aɗa ƴettu bagage maɗa paya galle bammaɗa gonoya toon min kalana joom galle maɗa so joom galle ma noon ene wawi mujjene yiiɗi wonton ha jibina garta e suudu ma so wona ɗum kay minen kay min gondata ɗo e galle min gonda e debbo taw ko ƴettude reedu joom galle mum ala ɗo woni ferguitiɗo musidɓe tedduɓe o wone ganuma to wonno belamma ganuma lomtima belamma mette laaɓe lomtima musidɓe tedduɓe belamma wadde kala nde o teeyi o fayi nder suudu makko o soka o ƴetta téléphone makko o nodda joom galle o haalana joom galle o wi ganda koye mi ƴetti reedu komi ƴettuɗo reedu ganda hande koye ganum mettuɗo gonmi ande koy ko mbinoɗa yomi deƴƴo hotomi haalana hay goto sayana komi kaalowo ande koy komi cowiɗo kadi min Allah ne andi hay gorko goto mi anda ko lesɗami faade joni so wona an ala mo jokkodirmi so wona an baɗandi kadi reedu ndu ko saaha mo garɗa o ko hen ƴettumi reedu ɗum noon tinno e oɗo saaha joni ko an tan wawi ittude mi oɗo ganuma kalana jinnaɓe maɗa e bandiraɓe ma rewɓe gandinaɗe ɓen wonde reedu ndu ɓe firguetaki ko an jeeyi reedu ndu gorko wi mi watta ɗum wiyede mi wayri duuɓi baɗi ni henene mi ara ha e teeru mi yettaki nenam jibinɗomi mi yettaki babam jibinɗomi ñamminɗomi balluɗomi ha gonmi ko gonmi hande ɗo mi yettaki joom suudam jeewo muñanɗomi guila haydara mbaɗani mi ari ha ɗo to capital mi wonde maɗa ha ƴetti reedu mi ruttima ɗum ɗon mi wawa muñde gacci minnen ganuma waɗi pular heewide ni o siri less o sammi dow ɓe donki foof dañi solution gorko wi kañum haalata wiyata ko kañum ari ɗon kanko ni musidɓe tedduɓe o wone ganuma musidɓe tedduɓe jinnaɓe nandu ko jamma e ñalawma o yo ƴettu bagage makko o yalta o faya galle bam makko ko ɗo probléme o woni caɗele ɗe ko ɗo goni beele o fellitat o wiya ko joom galle makko ko kañum o musidɓe tedduɓe waɗimo reedu joom galle o wi kañum ko haalata beele omo wawi wadde convaincre jinnaɓe fammin ɗumen tigui tigui wonde ko gonga gorko ari walla ala mete musidɓe tedduɓe debbo eɗen gandi ñamowo fof ma men nde haari beele kanko o fotano miijade ɗum ɗo fof ma ara hen ko adi komo yaha mo tawya joom galle o toon to teeru beele joom galle o ne saabu yidde neɗɗo kosam ne foti addan ɗum wiide naggue goggo ene foti musidɓe tedduɓe ummade continent e continent woni dogal Europe ara ha e nder leydi mum ha e lamorgo mum yumum ne wuuri bammum ne wuuri debbo mum jeewo ne wuuri bandiraɓe mum rewɓe e miñiraɓe mum guuri wasa yettade ɗumen choisissana walla laaɓo tan yiide debbo mum ɗe beele musidɓe tedduɓe bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum jiɗɗen andude hol feere joni kamɓe ɓeeɗo holno mbaɗata beele gorko o felita tan haala ha laaɓa
walla ala yo heddoto heddinoɗo tan musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe radio men radio Mauritanie ko ɗum ɗo wonno ñalaw men hannde darol men hannde ɗum noon udditen Chérif dokkamin ɓoggol ngol udditen hettiyankoɓe men mbawa mon fof adde hen yiyande muɗum ko wona ɗum ko sikki ala Jeeba Sow ha toon e kursuma to dowlaji tedduɓe Jeeba Sow toon to Nouadhibou jatigue men on calminama e kuuɓal on beltanama yewtere nde sikki ala Demba Baba ɓe tawateɗo hannde toon to leydi France to Nouadhibou lobbuɗo yurmede omon noon takki bébé Camara en calmini jeewo jaam de passage Demba Baba ɓe noon o wi en wonde guila o ari Nouadhibou kanko fof e arde haaju taw ko haaju makko tan personnel mani mbiya o ari ko programme sabu ko invitation ngaji jamma e ñalawma ko noddadi ko bismago ko yimɓe ngara salminde ko teddungal tigi tigi ɗum noon eɗen mbiya Nouadhibou naaɓe mbaɗi jikku men nde wonnon teddungal sene yiile walla fuutankagal sene yiile e nder guure mawɗe jeyeten ko toon to Nouadhibou ɗum noon Chérif dokkamin ɓoggol ngol